hay yombo gongo kono fenande ko firtingol kongol jomiraɗo ko gongo jum gongo waɗi gongo kono e nder on gongo fof koko nattata wonde gongo heddo kanko goto gunus gonnoɗo gongo woni gongo no jogoro wonoyde gongo ha jonde mi famani jiɗi mi wiide ko Allah tan woni ɗo kalko wanambo ala ɗo haburgo ɗum adduma bismillah ko an keɗimi pirtutoɗo onne kayne pirtutoɗo sikki ala enen fof kene firtutoɓe siri ko moƴƴude hade ko arade ko arde habru holko hesɗi hande e nder majji hande gueɗe kewɗe ene tengti e nder jaydeji men holngel hen gueɗel gotel ngel ɓurda teskade so wona les boulangers lève leur mot d'ordre sey dundu wonde hakkunde yimɓe ndu ko ɗemɗe pertutondu madode wona jambe wona jale jogoɗaɓrano e wiide journal Le Soleil ay caggal nde ɓen sumoɓe mbur jewno juuɗe mumen kafe giwe yewende ko mbiɗa ko boor e maynes e sokola nana moos mi famani so haala ñewi yo nande cello bonnuma nanirtaka teppere jiɗen wiidam caggal nde ɓe joddi e guerdiɗe jagaroɗo men o hande haade janggo hono Mouhamadou Boun Abdoulaye Dione ñande alarba jamma jonde wonde koko watti toko joddadeɓe subaka hanki toon to jagorgal kalfinagal ngal jeeygu e jagorɗo mumo noddirtoɗo Aminata Soma Diatta jagorɗo mo journal Le Quotidien iniri o yani ko jooɗi ɗo jooɗiɗo kono kanka kam o heɓti moƴƴinde lojol makko mburu garwoniwol ko haala nder haal trawatarabta pop ko cumgol mburu ɓamtugol e o saaha ɗemgal yewni kuppan mburu ɓe jewti ɓe nenodiri ɓe pamodiri yewtere noddige famodirde maɗode kala ka haalta adan ɗigge foftin bat kono noon ko nendiral ngal journal o wimen wonteɓe jewdirde ko nende so wona ɓen noddotoɓe le moñe jaaɓi ustude coggu saaka farino ummiɗe ujunnaji tati e temedde joyyi gartuɗe ujunnaji tati e temedde tati e capanɗe jeegom firtike capanɗe jeeɗiɗi ustime saako ko wona ko ɗum kadi goomo haralleɓe ma darne jogorgo tawede e nder mum yimɓeɓe ministére technique sectoriel mbuɗum toɗɗiɓe e kamɓe le moñe e kamɓe sumoɓe mbuɗuɓe en wonde e ɗin goomuji pelle ñamoɗe comité mbo wi jogor wonde darde mum ko ƴewtidade ngun coggo ngu saaka farin e on secteur de la minorité e wiide Madame Diatta kono mburo fof e ɓamtude e wiide Amadou Gaye guerdiɗo on fédération nationale des boulangers du Sénégal kamɓe fof e jabde ustude e saaho capanɗe jeeɗiɗi hatta maɓe mba e nder lebbe ɗiɗi paaɗi arɗi milliard piccal ɗiɗi e haalis men ndaw kanjar kono kam fof e jogorɗo wasde on milliard piccal ɗiɗi keɓe ƴewɓe ɓe ƴewtini ɓe tawi grève o addanta leydi ndi jaam ko ɗum waɗi ɓe jaaɓi ɓamtude caggal nde ɓe nenodira woni sababu naati hen konnguɗi guerdiɗo ɓen ñamoɓe hono Jean Pierre Dieng piiɗe ɓerɗe ñamoɓe ɓuuɓi woni sababu mbo yooɗno darde jagorɗo jaɓɗa haaldude e mabɓe kono wi kam ko wawi wonde pop yeɓe jewri kam e mbaɗi mburo no fotini sifrade gam no wawa hormede e wiide jagorɗo on conseil national de la consommation ma ƴewtu ɗen peeje ɗeɓe nenodiri gam ƴewtade mbaadi mburu poɗɗo sumeede o bel no ɓuuri teddude eno teddiri noon adana séréer dañi ko miiji yawri ko mburu ngor ngari mboto jok ko séréer jam tukulor journal o wimen kono won kabaru natude hende holon kabar so wona ɓen liggotoɓe tawteɓe e ngun goomu nodirtongu anda départ ëllëg boulanger goomu ndendingu liggotoɓe fuuruji leydi men kolliti en jogoto wadde yewgo juuɗe e fuɗɗode lewru korko kañumen ne jirgi nene ɓe o wi jaggiri koye mumen ko kañumen gone gandiji fonno tawi kamɓe no jogoto sabade yewgo juuɗe mabɓe ngo ko namna ono huru jewtiɗe e gonkaji golleji mabɓe sababude eɓe guuri golleji kamtorinde ɓe liggoto kay nder kaya mbeya waktuji juɗɗi jobdi ñalawma ndo wi ko gonga ummime temedde jeegom arti e ujunere fawde temedere e sappo e tati kono ko hunde no hormat e wiide gerdiɗo ɓo hon Ibrahima Diatta konngudi mabɓe ɗine jaabiya kono waɗi mburu ko gurdam ko ma gurdam wooɗo ndu mburu yodde e wonde mburu woni sababu dutanteɗen ko gurdam ɗam journal observateur yaltine e nder mum jondede mawɗo leydi o joddino e yaadiɓe mum ɓen suɓaɓe tedduɓe ɓe coalition mum nototoɗo Benno Bokk Yakar ñalawma hay waktuji tolniɗe e jeegom jonnuɗo o wi Tanor arani toon Abdoulaye Baldé mbe arani kono gadduɗo lomtiɗe ɗum Landing Savané arani toon Allah noon andi ki saabi kono kam ay arnoɓe hade hunde foof ko mawɗo leydi jettuɗo e ngun pool ngeɓe pooli guile dawal garuniwal ngal kono ko mawɗo leydi kadi mbaɗen profit o soko duwade nde Allah junnat jaadigal ngal amin soko hunde ñiiɓi kay gonga ɓaggi e wiide ceerno men ceerno Seydou Nourou Ba Khalifa mi salminima mi ñaguima duwaw elaji goto jok journal o wi men mawɗo leydi o holliti ɗumen yo goppo jaabaɗe ɓen oljoɓe mala hay nafoore wotere mawɗo leydi o fammaniɓe holko saabi no jogoto ittude on poste mo guerdiɗe jagorde holko saabi o wona haydara so wona yidde moƴƴinde e fewnude jonnol ɓe jaadi hen journal o ɗo wi men maître Eladji Diouf e Souleymane Ndéné Ndiaye kam ɓuran ɗumen ko wasa ittede Mamadou Diagne Fada kañum jaadude hen woni sababu ko mawɗo leydi kolliɗɗo ma disno lulndiɓe ɓe dirtingol ɗin sumgoji local ɗe dirtingol mumen jogorani sinede ko alda e pamodiral mabɓe wonta wela mon mettu mon mawɗo de so forçama dawi demal so dawi remine pour que kewat maɗode caggal mum ko hiisel ɓolo jok hade mi siftorde beele wel
gatta fof konko mawɗo leydi kollidɗo ma séminaire mbo mouvement présidentiel jaggi e nder jonti paaɗe arde asina ñalawma o fixaka taw ngam yimɓe ne kalda jewti woni sababu wottidiri wasiyadeɓe soko wiide gollanade leydi mum wona tan wonde e nder gouvernement hay sa jiyake e nder gouvernement aɗa wawi gollanade leydi ma yittugol poste guerdiɗo jagorɗe dolagol toon to batu jagorɗe neldagol toon to suudu men sarɗiyeji potugol huccinede ko ɓoyta kono ha ɓuuɓu woɗɗini keyɗuɗo taɗen tonim to e nder journal 24 heures konguɗo lulɗiɓe ko nende cheikh abdou mbake baro dolli biɗo kañum haawi ɗum ko mawɗo leydi o so tawi kay yidde mum wonno kay fewnude moƴƴinde e ŋarɗinde ko waɗi o wawana haalande yimɓeɓe ko guittowo poste premier ministre guila e nder campagne électoral tawi kay ko anni moƴƴo jogui hen miñum miijo ko miiji kindade e ko yo ɗum de ko konguɗi babacar diop mo vox populi jokkani men konguɗi mum soko wiide mawɗo leydi o koko jamfi renno ngo kambiɗa ko ala koko babacar diop wi ko wi ko on jamfiri o wi kanko o wawa famde lamɗo buuñowo suudu mum sarɗiyeji soko wawnude ɗum yo wotan ɗum kuulal ngal ganduɗa ko garta mum kañum goto gunus kono yo mawɗo leydi o faama kuuli leydi men ɗe wona cahier brouillon ko woni cahier brouillon elweɓe ne gandi ɗum bindi bonɗi ɗi fof ko toon bindete mi siftiri cahier devoir e cahier leçon gornam portese yalla yoto ardoise jog haɗa mi siftorde primaire o wi ko yo renno ngo ummo daro no darrino ni e lewru juin 2011 nawgas e tati ñalawma cofele e kalmbam gornam gongo ko jayndi yankagal holko ka halfir lokkotije ruttinima huccidiral ngal rsf woni reporter sans frontiére huccidirno e jayndi yankoɓe ñalawma hañ soko wadde e peñ ngol dogogol jowtigol e holli holo leydi erdindi e nden jeytari nde jayndi yankagal woni liberté de la presse woni sababu e wiide directeur mbo rsf mbo afrique de l'ouest o noddotoɗo assane dia leydi men sénégal ndo wi ƴetti ko place capannayyi e jeeni ɓiijo salamatu diop momi haalani ay jayndu yankagal ko ngendi yankagal gontota ko koyngal mba ala koyngal jungu mba ala jungu yitere mbo ala yitere eɗen mooli allah e haalde ko heddoto taw jogorani e waɗande yimɓe gartam janga caggal ndo nattuɗen wodde ɗum noon joofi ko fannuji ɗi pop wona tan jayndi yanko nde tawno ay communication woni ayaw mum e habrirde mum pandali mum ko tati tan goo ko information woni habrude ɗiɗi ko éducation woni janginde tati ko divertissement woni jalnude weltinde walla woynude ko ɗi tati tawde e téléji e radio ji kala jiiɗa kaalowo o yaltani ɗiɗo tati jayndu yankagal ko gongo yonni ɗum ko ɗemgal kono laami ɗum ko ngandi terɗe ko garde koruji mum woni sababu kalko jomumen hukkit yo jogo source haaltude ko haalnoke e jambaragal jeeya ɗum waɗi kalko neɗɗo ene haala yo siftoro mo nattoye nenede ombo haalo hayso heddima kana haala ka o haalanno e satu no yimɓe nenanno ombo haalo joofimi ko mayiɗo gornam neɗɗo sertata indi mum e yettode mum koɗo wiya ɗo ruttima wontata ko bel mayiɗo lootam ko beelo hasnam beelo juulam beelo wirnam beelo duunam mi haɗɗo hade wontude revue de presse wonti kay ɗum noon mi haɗɗo hade wontude journal a jaram ko allah jara e ille ɓe radio teccan mi salmoni mi juri